goɗɗo naafigiyaga min se yewtay ko yewtu ko laaɓi a faami ɓayɗon yimɓe men ɓe genen ɓe yiɗi naafigiyaga en haalata honnêtement en fait hanki moi mi daari live mon o min mi ukkata koye wunduko ange piiji réseaux sociaux ma ko feƴƴata miɗo ko koyngal mi daari live mon on ɗo a faami e yewtuɗon innuɗon o mo France yo uddutu kañotton o jaabi on yo yewtidon e Mariama Touré min go e makko me welda komi inni ko gonga woni yaalude on faami min go e makko me welda ɗo jawdi on defi Allah arde min tigi mondi no woni ɗum non ko no woni no lappoy voilà donc o inni o innuɗo yo uddutu kañotto inni yo yewtude e Mariama Touré so uddita King Saliou jaabi ko gonga makko anki kala innuɗa o yo uddutu yo udduto on famodira e tout après o inni no yo numan poɗodirɗon ɗon après King Saliou inni wo yo uddutu so udditi Mariama Touré inni o woye haray ɗon fof andi na Mariama Touré faalaka gonga on haray fof daranto Mariama Touré par ce que ko wonɗo waɗirde kañotton ko fi wallitagol faatu fi yo faatu e ɓusuudu e noɓe darniran e fi situation après ay King Saliou prononci on moɗon o ini ok joni awmi uddita o landi inde den o udditi kañotton o e hoore on accord parce que min lander ga faami yimɓe ɓen ƴawi inni ɗon duwa consultude Mariama Touré par ce que kanko e Mariame ɓe welda han fata ko ƴawi ɓe inni yo moƴƴintinta o yewton hakkude makko e Mariama Touré si kañotton waɗe par ce que jiyunkum faatu ko e juuɗe Mariama Touré woni anon innuɗon o yewtuɗon no abo yewta abo yewta acco yewta ñane conseil onon lega ka ko fen no yewtu Saliou acci mo yewta nami Saliou acco yewta fe habbolan écoute-moi oya habbo King Saliou innuɗon o inni habbolan yimɓe ɓen ƴawi inni yon habboto uddutugol kañotton innuɗon noon oya uddutu kañotton o udditi kañotton ko ɗum mi woni haalude ɗo ko non autorise mo yo uddutu kañotton non tigi voilà o udditi kañotton hande hanki Mariam waɗari réaction hay min ay hande mi yewti fi ɗum ko fata ko on faami woni hanki kiide ko nane Mariama waɗi mi sikki vidéo min mi daral vidéo Mariama on fotti ɗin live on vidéo ko Facebook mi darali go vidéo mi yii tun ko binɗi ɗin mi jangi mi darali vidéo par ce que aɗo wadde live a faami hande lom ay Mariama waɗi live innita oɗa haalu fi makko to goto associé ɗuma on arti kadi ko live ɗo joni accord mo jonnuɗon o ya on respectali King Saliou mi ala nande mo haala kanko mo fanki kanko yo kano apolan King Saliou kanko ko woninde kañotton yo continue allon kiikala no wonɗa no yewtorde wana moko ba wanano a waɗali moko ba yagal par ce que hay rabbola no wonɗa no yewtorde ange jiwo mo France wanani moƴƴinowo par ce que hankin taw on bonni kono King Saliou mi wawatamo condamnude par ce que il a été honnête ko fette taw ko jaabino ko gonga o e kanko déjà ala haalde mais anki kala no wonɗa no yewtirde wanani siko moƴƴinowo c'est pas comme ça a ala laaɓande o mo France a waɗande naafigiyagal kadi parti Mariama Touré mi anda haray ko fiita ɓe yenne andi lon goɗɗo écoute moi ɓeɗi ɗo noon ko rewɓe ɗiɗo ko woni kon o yaafoto ko woni konko ɓernami woni haalude naafi miɗo haɓide o mo France min ko ni en ni mi ƴatta fo mi ronda mo moi je ne suis pas comme ça min mi toñata a faami mais anki kala min mi ala condamnude King Saliou parce que oɗo ala haalde goy kanko ko fi kañotton hankin kadi momo prononciation ini ko gonga jiwon ɓayo inni yon ko jiwon kadi innuno yon consulta kono ko anki kala ukki yite a faami joni lon hande ɓay Mariama Touré waɗi vidéo anki kala joni kadi no wonɗa noon haalirande France non terto ɗon ta associé inde ma kono na ɗum yewtuɗon o yahankin est ce que ɗa famude ɗum ɗon andi ɗum ɗon ko ɗum woni andi min ko ɗum woni boyi si woni yewtama ko ɗum woni mi watta innugol aller retour fi innugol yedda e fiyaɓugol gonga tawata ko direct yaata ti comprendre gorko wawa debbo a bonni ki kala mama solution a faami ɗo agayni bonnude mama yo na inni fi andi ande kadi fi innugol o programme ɗon o fi ɓurtu deƴƴa hari minno hakkilanne jonniri noon hari ko fof ɓe waɗira ni
mais ki kala ka mo no ko ba no wana on no andi do adu aka andi calculer de wa menen de ko menen du calculer ya erreur ko fi on num anda do indi wo gorko jombay re no wa jombude rewbe nayo joddina menen debbo ko goto jombata men parce que na hakkille gote mabbe joni na problème na nyaawgol mabbe bon ma da kidde do nge famude do nge non joni mimmi duma nike parce que a reconnaît si na nyaawgol ma mari do te un grand frère non min en fait min dun non mama solution fop nande min reconnaître gol ay simi bonni sim bonna min tami bonni no mi laba boy ok joni non en fait dun don te un grand frère à moi a famika donc joni lon kadi da debbo a inni joni yo terto Mariam Touré mimmi fala kam hala Mariam Touré makko e seeda mo Mariama jokka golle mun en kanka de jokka golle makko de a faami mo be mabbe on France o yano Guinée jollon a inni kadi tida yewtude arrangeur na non kadi arrangirte no arrange gongol no habala min na gonki yo be weldutu kambe dido ko be habata mi ala ton si be welday kadi ko kambe andi ton ko wandi be kadi mi landa ay sami arrange gongol apo anda ko mi fala ko parce que mi nani da yewta do ala yewtirde no duwano yewtirede Mariama Touré mi dara yo makko habalantu mimmi yalvi ko mi nani ko yewtu don do ko travers dum do mi yewtata Mariama inni wota debbo halu inde makko de ngomo France kala ko kanko Mariama Touré o jokki mako nangita o ya ukko e mu yo u yeggutumo ko dum Mariama inni do ka ko non on ba kadi ba fal fiya goddo wallito da kadi in jollon habbola joni debbo on kadi France inni kanko kadi si tawi woni Mariama no faala yo selumo yimbe wonbe ben bambande Mariama ma wonambe ben Mariama ma wontudude ben e makko ta yennumo hande katta haalu fi makko ta jokkumo yo be tertomo be yeggitamo si ben non tertike mo be akkitimo yennude ataka bibbe makko ben e modi makko e kanko be halata kanka di o tertoto Mariama dun don je suis d'accord aussi avec elle parce que fi hondu min tigiri mi haali mi inni min ko fe no du yaltuno min ni kala yennudo lam fi Mariama Touré mi yottoto e Mariama Touré parce que anki kala anki kala si go mimmi do hiduma mi ari mi yenni King Saliou do mi yenni King Saliou fima bay anke King Saliou on fait pas haray mi memmina ne problème si King Saliou yenni ma haray ka mi memmina nama don way wonda memmina sabondum simi abola ara nagi ko sabondu non andi abola andi no wodi wobbe bada hunde arabe landaki ma ara ko fi wal non ki kala écoute ange King Saliou o yewti on dum annike haalaji mimmi darike min ni mimmi do hiduma mi do defanuma mi yenni King Saliou si King Saliou yennima haray ko min mi wadali King Saliou yennuma simi do hiduma andi no min ko do woni buy habala ki kala simi do hiduma si tay mi wawata arawude hakkude ma King Saliou ko mi tertoto mi wona ko koynga simi do wawma sutenude golle maade mi sutena ma dum don way don kadi ko gonga ko nandi mimmi inna kala ko tay ko min goddo nella no andi min ko en fait min non ko non mi wayi en fait non mi yewtirta tawata mimmi inna tanke joni goddo ari do en fait yennani ma ne am mama solution bungi sa ne la on tigi afamude mimmi inna dum do si tawi on tigi yottike ma haray min inna dum mimmi inna wala gonga yato to ma wunde wotere ida welde King Saliou mi hidate King Saliou aray ko King Saliou King Saliou yaay ko ma si King Saliou enen di do ukkodiri o yennila min billahi wallahi mi yennete am parce que haray okay amino nano mi famiri mi fami anki kala abola anki kala sta afalato yo King Saliou yenna yetto King Saliou ta yennu mo sabo parce que so yennila sa yenni mo yennayla afami min ko dum est-ce que mi ngon mi mata kadi contact hara o jettu dum wadi plaisir makko est-ce que ara don kadi mi haalde fi himbe ko réseaux sociaux ñoñamo mi ko fi don min ko fi ben no me wolde na fi be tata be na mari liya ngara ara be no yewtay awawata india gere ko woni kon fo ko réseaux sociaux do réseaux sociaux no jandi est-ce que da famude joni himbe wonbe be defandude Mariama Touré hidube be Mariama Touré afami fala be wallitade Mariama Touré tabe yennu goto fi Mariama Touré yobe wadu biiji ko Mariama Touré woni wadde konko moddi e sutanaba be convaincre himbe be fato wenna fo yo accompagne Jaja Fatou on fo wadon live ji afami photo Jaja Fatou ko woni don wala ko wala c'est quelqu'un vraiment qui a besoin d'aide o continue à cagnoton fait Jaja Fatou dun don je suis d'accord et dun don kadi mi do encourager foppo haray wallita gol Jaja Fatou haray ko dun don mari ko me ala ki kala artu ga ye live lando ma excuse tay
mi ofon si makono moi je suis comme ça non la genti no ko ok si tayara mo nani kalan aya ko to min si dum wadi min yewtay andi min tele ndo minata mama solution modi ame mi badu ngango ndo mi yewten few min dum don en fait andi min ko afi en fait kala no mi yew min no mi pamir no ngeno famir da no ngayewti en fait mi pami an no paira no en fait wona mi nami duppo mi wiya wata duppo de pirno mi aja ko fet andi karezo jido mi jabo sister lega sister inni me mari oya na duma kono andi e honno nantelan e Mariam ko kanko jogiti jiwnkun joni si o inni omo français be do king salo en kikala en dota wallito jiwnkun ko honno be dumanni ke wona nyonya ti comprends donc joni baybe inni Mariam inni kanko walla jinku yo walle to jinku joni jaaja faatu bayna e juude makko woni yo be accompagne jaaja faatu si hebi joni faatu tigini hiya e kambe fappu kadi hiya on do wallama min na kanyo tonta ferme e wawi si mo wawi changer de photo ngo wada photo jaaja faatu no tonko jaaja faatu sonji oyna c'est une personne qui a besoin d'aide a famille tout le monde naka participer wallahi min ko mi woni do mi do faala wallude jaaja faatu si tay 5000 euros hebike jaaja faatu yo sodane terrain darnane ko heddi ko wadane boutique ma hore manan ko do taw ittu kanyo ton few mo way lon ittude on non de faatu andi do joni ma solution min andi woni mi sikki tunu do programme kanyo to mi dura ta ku dem kono si woni ha lansi to haray foke continue ma block ma ngol changer photo non mi sikki ko impossible do haray ko solution on fo do haray ko udite e inde o da har wade no mi sikki mo wawi sanzude andi kadi do mo wawi sanzude bay kanyo ton fudama si tay kadi o wawata sanzude faatu ko nene goto makko na wallede je ne pense pas que ça va infecter parce que ko win inde Mariama Touré o windi ton kamo windi inde association Mariama Touré o non so winda inde Mariama Touré den o winda inde association Mariama Touré are Mariama Touré ngala droit portangol mo plainte parce que association o winda ka ton no kenka mo prononça ko der kanyot inde Mariama Touré den ala ton faatu janjang a faami ko faatu donc be wallitade faatu si tay goddo go kadi sorti ke ton no dumannade faatu ça n'a rien à voir avec association mabbe ko si tay mo windi inde association ma inde Mariama ma un membre de l'ONG on non sariya on haray no nangimo mais si tay dun don ala ton ko inde faatu Mariama en ala droit portangol o do plainte parce que fi hon dum haybe yebe porte plainte be bata gonga parce que be yalti kam ko tigiri Mariam o wadi vidéo ko OMG mabbe woni wallude faatu c'est quelqu'un qui a besoin d'aide n'importe qui peut l'aider parce que Mariam aussi c'est à travers les réseaux sociaux qu'elle a des partenaires à famille donc qu'elle a des partenaires donc c'est les partenaires là ko be wonu be gakadi woni wallude on no image Fatou on déjà elle a mis l'image de Fatou tout le monde met il y a combien de personnes qui coupent les vidéos ici arabe wadi image Fatou elle peut pas porter plainte contre tout le monde mimi do andi saria parce que menen me ye saria Belgique oh fi aux réseaux sociaux comme ko diray no ko Facebook mi do andi très bien saria Mariam ne peut rien enfin mi donc mo wawata sabu image Fatou ndo portande ay astaghfirullah me denga o debbo mo français plainte parce que déjà vous utilisez de ima king sali nga mo ko king sali ko bondo mo kude ani ko be ko commentaire gi halin ta andi sali wolta bu ko problème makko andi ko dela ko be ko comment mi ala dade commentaire parce que o wada mi ala do ko mi sali wolta bu ayal so jodi ko gini ko do ngolan ni ko yara ci la jama nga yotren may la hidi aden halo ko hakika walla mi ay sa hali hakika hore no werala parce que fi wonno ko woni be jaba fi jama mo fet jama sa diabi joni ki kala do ngandi ko nu wadoto ki kala do ngandi ko nu watto nge kala wondo do mi torike on mi jeji on fi jaaja Fatou no tusi langue berde même moi je vais le faire jaaja Fatou on famille donc wonu do darube den do fop ya 600 et quelques personnes siko 10 euros siko 5 euros siko 20 euros siko 30 euros siko 50 kala ko hebu don fi Allah yehe itton fi jaaja Fatou min yande mi hiuno Mariam ye filmi jaaja Fatou mi hi jaaja Fatou seke ayita hay tagudi mabbe dimbe fo mabbe tawno wayno
Dono mi la landi o landal jon si donc gasi fami ma don. Vas-y. Fi ndar gol si mi wawa convaincre do sala fi ko wondira e ONG o da ko donc encourager mi kala andi mi haali do joni tanko o mo France on acce ton haɗu mi haala inde den do yaltata kala men no joni ko avis personnel bilandi donc encourager la fi ndar gol si so wawa jabude o yalta o terto fi programme ONG on don ko tumo akikala habbo joni mi jaba ma wana ko duudi anki kala a inni musibe tapote live on fi Allah voilà anki kala e Mariam didatumo inni o inni woyo jiwon terto mo o mo France ta haalu inde makko e fi ONG on jiwon inni kanko kadi ay himbe be o hidata e Mariama e hiwanambe Mariama e wonbe defandude Mariama no atakude mo yenna bibbe makko ben afisa mo si ben don acci kanko kadi o accita e Mariama e hino do problème o Mariama inni faalaka dum do kanka do inni o faalaka dum do joni mo be mabbe yo ittu ko ya faalaka kon e seda est-ce que dafa ko de Mariama joni écoute-moi Mariama no wawi innude kala hidu dolam kala faala dolam yo terto kaari ta goto yennu kaari e India ta goto ataku kaari e India kala hidu do mo kanko Mariama respecti mo waday ko dumani ko hono faala do honno hidu be mari accompagne mo yore golle makko de arugol afisa video ji ko watta ko ma projet ji ko wadi ko be wadi 7 jamiu be darnanim be ciudi be ara be wada dum don honno be ara be afisha dum don mais si goddo yenni par exemple joni mimmi do wonti e Mariam be yenni do musibbe am musiddo am mi do accompagne Mariama mi yi dum don andi hande kadi mi accompagne ta Mariama hoyra de min ki kala min si mi ari mi tayda yennede mi darata mi tapotata fi hondum nyande mi ari mi tawma ko mi yennete wo ko mi tawma min mi do yennede da tapotude da dum andi mi hare mi parce que hare da accompagne da woni d'accord donc kala ko mawdo goddo yennete haysi ko homboti gides ko gagno am mi wona ta d'accord e mum parce que mi da min kadi mi yenne mawbe a yenne donc Mariama Touré inni dum do kankadi o inni dum do joni mo be mabbe yo wadu dum mo be terto oya o sela oya kono ansa inni joni o haali do ko fala ko Mariama haali faale makko den joni yete Mariama dum do kanko kadi yeto do mo dum do hara halalan ni no joni bungis min ko fala joni min ko côté o da côté jajira wonda o wondiro France joni telen to wobbe go kadi sangaado to ya inna yo wadu kuno video wada volonté o yota kundo hara dum kadi woni dum mawfet mimi afami min on telen da mi dara tin wawa kan habola mi yeto ma kala min mi ala musinde hore am kude mabbe kambe don di si be fala be atakirdi mata be atakirdi mimi haali ko mi hala to ko solution yo Mariama kadi himbe Mariama be yo accutumo kanko kadi o accita Mariama est-ce que la faamude mo be mabbe jokka o ngi ngoni golle mum de mais min do problème on bay Allah wadi kanyo ton ko inde Jaaja Fatou min on mi do weltori parce que Jaaja Fatou feno o nyonya fuddi mi faala no wallitade Jaaja Fatou e ba hore mananko mais min lom mi inni bay ko Mariam mi yirimo mi nodday no Mariam fiita hawre wono hakkude amen mi dara ko woni wo mi naba an e juude Mariama jonno yamo mais tay yennoje fuddike problème ji attaque ji vidéo ji dumanike min ko piiji ko mi hidano est ce que da faamude Mariama no yaltude are da mi sorti mi yemi woni ko koyngam min ni joni mi do haynade jollam bay Allah wadi dum do on tigi wawano wadde imminori innama ko Jaaja Fatou ko hay photo Fatou woni do ko nene goto Fatou hendoto si tay Jaaja Fatou ko inde den kadi woni do ko harami do welto inde den quoi inde den parce que ko inde o dande woni ande habbi lan ki kala he si wawata ko chanzade inde den e photo on ko nene goto Fatou si nene goto Fatou ngebi haray Fatou hebi si tawi joni 100.000 € heɓama ɗo nene goto Fatou on darnanama o heɓi hoore manankuɗa sikka Fatou yata si ala heɓali say Mariama wawali mo darnande wawata yewde kanko nene goto makko ɓe wonda ɓe ɗiɗo nam nafayɓe si nene goto Fatou e ngeɓi Fatou wallahi nafaymo hande si on darnanama décembre salon Fatou no wawi ƴettude sambre o ƴetta sambre inde den ko nene goto makko sim oyano wawi change mo change si tawi o wawata change photo ji Fatou e vidéo ji Fatou no jindude ko woni tummi inni si tawi o waɗi association Mariama o yo ittu inde den ɗum ɗon haray o ala gonga si tawi inde Mariama den no ton Mariama inni faalaka haray yo ittu ɗum ɗon o ala gonga mais inde Fatou den e photo Fatou ça n'a rien à voir ko nene goto makko si nene goto makko heɓi ko ɓe fof heɓi
Fatou joni Mariama no tororanade Fatou Sengo oɗo kadi si toronanike Jaaja Fatou Sengo si tawi Jaaja Fatou heɓali Fatou heɓi no wawa nafude ɓe ɗiɗo noon si tawi kadi Fatou heɓali Jaaja Fatou heɓi fof kadi nafayɓe a faami ki kala no gasi jon ɗon ari ko ɗum simin ko jawɗa ko andi simi duppuno ɗum ɗo wattanma joni telen ɗon gasi sallalamama dara ɗum ɗo ko ɗon wona ƴettitirede joni ara telen ɗo Yalla jab voilà donc yo accuto ɗon taw ittuto innu 200 € yo daaru a faami Mariama kadi yo baatoro fi Fatou Sengo makko on côté makko on kanko e himɓe makko ɓe oɗo kadi yo baatoro côté makko on fi Jaaja Fatou kamɓe ɗon ɗiɗo kala heɓuɗo nafa e oya a faami si tawi kadi ɓe fof heɓi diyara alhamdulillah rabbil alamina ɗo ko sans Jaaja Fatou immi par ce que ko fi Fatou immora joni Fatou ɗumannike ko Jaaja Fatou numannori min lommiɗo anduno gila hanki marsata hiɓe welda oya no jogiti wunde o ngari o ñinni onon o ngimminirani mi anduno yaay handuɗo ɗon jollo mba Allah waɗi ɗum ɗon feƴƴi jon jama solution ayi menen ko 24 heures waɗi ayi menen ko moƴƴi men falano